Ndaare situation ko woni e feƴƴude. Ndaare, comment dirais-je, o recensement no woni e yaarde. Hanki on yi vidéo circule ɗo ɗen ko feƴƴi Mandiana. Ko Mandiana, ko yimɓe woni e yoɓude fii recensagol. Fof anndi ɗum ɗo ko pagaille ni, ko pagaille laaɓuɗo pos. Ndaare ɗo ɗen jooni, c'est-à-dire mokobaaɓe leydi ndin, c'est-à-dire yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ni, vraiment ko ɓee ɗo ɗen hoolora, hay gooto yaltata dénonça ɗum ɗo ɗen. Hay gooto yaltata inna ɗum ɗo ɗen haana e leydi. Hersa, ndaare, on yeetaama wondema Banque Centrale on hannde, hannde ko mardi, ko hannde sa ɓe wino ɓe waɗa e manifestation. Banque Centrale on ɓe holla e mettu ɓernde maɓɓe on. Ko honno wuuri ton e leydi ndi anndanɗaa hoore ma ni banque on inni, Banque Centrale on inni mbuuɗi lanni ton. Hannde fonctionnaire ɓe ɓen fii yo ɓe yoɓe, ko yahanoowo chef d'entreprise on ko yo yahu, c'est-à-dire duwaaɗo yoɓude yimɓe ɓen, ko yo yahu o jooɗo ko banque, so landike mbuuɗi ɓe inna mo mbuuɗi alaa, yo jooɗo habbo haa nde versement ji ari. Ko si woɓɓe yehi versi mbuuɗi, si tawi par exemple hiɗa faala an secteur mo géruɗa on, an ko 1 milliard hatonginɗa. Si tawi hawri a yehi tawi 1 milliard alaa, si goɗɗo goo ari ko ɓe inna ya ɓe jonnete ɗon ko jooɗoɗa han versooɓe ɓen ara. Si tawi on hawri ko 500 millions versa, maa ko 800 millions ko ɗin ɗon naɓorta, maa ko 300 millions ko ɗin ɗon naɓorta. C'est-à-dire haray ko faalaɗa kon, ko duwaɗa yoɓude yimɓe ɓen kon, a hendotaako fow. Haray ko non hannde yimɓe ɓen wona yoɓireede Lagine. Woɓɓe alaa hettude njoddi mum. Meɗen haalande on, gila men fuɗɗi on haalande hina hannde. Mbuuɗi ɗin fof ko ƴettugol ɗi waɗa propagande. Soodana yimɓe otooje, soodana woɓɓe galleeji, soodana woɓɓe ɗumaaji, honno wiyantela ni, maaro, soodana woɓɓe ɗum ɗo. C'est-à-dire ko incroyable. Incroyable. Si leydi waawataake ardereede ni, onon non bakamɓe ɓee ɗo ɓen, on ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Parce que on créeyay bandi e bandi e bandi e nder leydi ndin. Mi sikki non ko onon non ɓurɓe marde leeɓi ɗin, ko ɗum inni sumu suudu ko yonday, kono ko ɓurɓe marde ñeme leeɓi ɗin, ko ɗin ɓurata tonaade. Onon ɓurɓe marde jawdi ɓen, ko onon ɓurata tonaade, parce que ko bandi tun wona créeede Lagine. Parce que si tawi yimɓe ɓen wowti mbuuɗi, alaa mbuuɗi, ko marɓe mbuuɗi ɓen ɓe yahanta. Ɗum alaa wi'ugol wondema goɗɗo tourniray nokku goo. Ko onon marɓe mbuuɗi ɓen fewtoyte. Parce que on jaɓaali yo laaɓu, on jaɓaali wowlugol goonga, on tawti bandi. Wallahi ko bandi wonɗon créeyude, ko bandi wonɗon formude. Ɗum ko min haalani on ɗum. So on woni e leydi, ko anndanɗaa hoore maa ni Banque Centrale o lanniri mbuuɗi. Onon on jooɗi e wi on collabora e on ngun laamu ɗon. Wallahi ko e contre mon yiltitoto. Ɗum ɗon on, hey, ko onon, menen men hawjana on sa ngon sengo ɗon. Ngon sengo ɗon sa hay men hawjana on. Ko woni tun, otage on, ɗum ko hawru e nder leƴƴi ɗin fof. Hawrata tun e leñol ngol. Ɗum wata wonde. Ɗum wata wonde. Donc haray ɗum ɗon ko yo jama on anndu ko merdu moolanaɗo woni fewndo ɗo Lagine. Donc haray ɗum ɗo ɗen c'est inacceptable. Voilà. Ko ko wona wowlede ɗo kadi, comment dirais-je, fii affaire o ɗuma. Affaire o ɗuma, comment, o congrès. C'est-à-dire, min miɗo ŋalɗi quoi. Hay hanki mi yewti fii muɗum. Ko yimɓe ɓen no ƴetti Ousmane Gawal e Mamadi Doumbouya e ɓee ɗo, on wattino ɓee ɗo Allah. Hay ko nder suudu mon jooni, ko kanko anndi ko waɗaton kon, ko Mamadi Doumbouya anndi ko waɗaton ko nder suudu mon. Ko Mamadi Doumbouya anndi onon e hombo gollidata ko nder siège mon. Ko Mamadi Doumbouya anndi si ɓe faala yo ɓe innu yon arrêtu congrès. Ɗum ko haaju maɓɓe ton. Arrêton ko avantage mon say. Yo ɓe arrêtu congrès. Yo ɓe innu wata congrès waɗu. Ɗum ko haaju maɓɓe ɗon ton. Ça ne vous dérange pas? Hombo ɗum ɗon dérange si ɓe inni wata congrès waɗu? Ko forcé, na onon hiɗon anndi mo faalɗon yo arda on. Si ɓe inni yo congrès wata waɗu, congrès wata waɗu. Où est le problème? Kono wiigol wondema ko ma ɓe ƴetta Usufalima, ɓe naadana en mo ko nder siège ton. Si ɓe waɗi ɗum ɗon, haray ko haaju mon ton, haray yo laato sah. Haray yo Usufalima yew waɗa ko faala nder ton. Usufalima, si mo faala yo o naata ko nder cuuɗi, kala mo mooɗo, kala mo faala, o waalida e ɓeyngu on tigi kadi. O waɗa no faalira. Emba ɗum no hawni. Emba ɗum no hawni. Ɗum ɗo kadi ko ma débatté. Yo Usufalima yew naata ko nder cuuɗi men, waalida e sonnaaɓe men ɓen. O waɗa ko faala. Emba ɗum no hawni. Emba ɗum no jari ko débatté hakkunde moɗon e Allah. Donc moi, j'en ai assez. Acciree ni. No woodi goɗɗo kadi waɗɗuɗo ɗo ɗen message. Mi annda wo min naa mi pullo, min ko mi maninkaajo. Ɗum no ƴettee, no saakitee partout. Yo fulɓe ɓe waɗu doy, onon ko goɗɗo mo on annda. Goɗɗo wiiɗo on worma min naa mi yewtoowo. Mi waajoto on woni. Onon ko goɗɗo mo on annda few. Wonɗo ko réseaux sociaux ɗo, ko oɗo ɗen hooloto ɗon haala muɗum. Ko oɗo ƴetto ton, sendi ton, mi annda ko njelo addani mi message o. Mais mi inni basta, acciree ni. Homɓe onon on hooloto no ɓuri ɓe wonnooɓe takko Cellou Dalein? Ɓee ɗoo ɗen janfo on, onon ko neɗɗo mo meeɗa nande a hito mum, ko réseaux sociaux, ko on haylinta ɗoo ɗen inna min ko mi maninkaajo, mi waajoto woni, ko giggol honɗum ni? Min mi anndaa ko honɗum nangi en. En lanniino jawɗude. Min mi anndaa ko honɗum, accanee lan hakke mo on. Mais no yurmi. Mais no yurmi ko woni e waɗde e ngol leñol kon. Acciree ni saaketugol message ji ɓe yimɓe ɓe on anndaa. Ko honɗum goɗɗo naatanta tun inna min miɗo yurma on, min ko mi maninkaajo, min ko mi ni e ni, wi ɓe waɗi on ni, ɓe wattitiri on ni, en jaasiniino hoore men, ɗum fof no anndi ɗum. Ko hombo non waɗi ɗum ɗon? Ko ɓe ardinɗen ɓen jaasini en, ko enen tewi pas accani ɓe. Ko diina e ko dawla. Ko enen accani ɓe. Ko enen accani Ceerno Yaya, ko enen accani hono Alhaji Alseyni Bari, ko enen accani Alhaji Badru. Hinaa ko pullo wiyeteeɗo, wiiɗiɗo maninkaajo, wiiɗo no nana pular. Hinaa ko on waajoto en. Ko enen accani Alhaji Badru, Alhaji Alseyni e Ceerno Yaya. Ko enen accani ɓee ɗoo fof. Kippuɓe fii leñol ngol fof ko enen accani ɓe. Ko wiimi on non, ko ça va se terminer. Ko ɗum waɗi si men inni kadi yo jamaa fof immo solidarité pour la Guinée. Wallindiren en fof meɗen fii o solidarité. Wata on fijir ɗum ɗon, wata en tongindir, immoɗen fii o solidarité. Parce que en waawataa jooɗagol, accitire ni ngol leñol, hara ɗum no jiiɓori ni. Accitire ni ɗi leydi men, hara ɗum no jiiɓori ni. Mamadi Doumbouya no waɗa ko faala, ardiiɓe leñol ngol, ɓe foppi, ɓe collaborude, ɓe wadden ko ɓe faala. Immoɗen. Haala wingi, c'est bon. Senditugol message ɓe on anndaa, c'est bon. Ngu njaggu ɗo ɗen sifa ɓe mawɓe Sangareedi ko waɗa ɗo, ɗum ɗo c'est bon, c'est terminé. Ñanden kadi on anndi Masanta to ɗen ko ɗo ɓe nangi goɗɗo, ko ɗo ɓe nangi goɗɗo wujjaaɗo nayi, ɓe soki mo, ɓe acciti wujjaɓe. On anndi ɗum ɗon kadi feƴƴii ɗo. Musidɓe an, basta. Mo waawata ardaade leñol ngol yo démissionnu. O yeetaaka forcé yo ardu. Ko ɗum waɗi ko Alhaji Ousmane Sallo Fata ko ɓe feƴƴini. Mi fuɗɗino ɗo vidéo, mi ronki mi waɗde, mi wulli. Hannde ayɓe ɓen no ƴettude on vidéo ɗon, ɓe saakita e nder aduna on, ɓe faamina wondema ko miɗo wullude fewndo ɗo. Ko mi wullunoo ko mayde Alhaji Ousmane, parce que miɗo anndunoo ɗum ɗo hewta en. Ko mi hiwno ɗum ɗo, mi hiwno ɗum ɗo. Mi ronkuno jogitagol hoore am. Parce que miɗo anndunoo, c'est-à-dire ko ɓee ɗo ɗen bloki ɗon kon, ko ɓee ɗo darani en kon. Karan heɓirayno ɗen ɗum ɗon fewndo ɗo. Yimɓe ɓen fof hino hannde fof woni no yimɓe miilaaɓe, ñaamooɓe geenaari, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ni, ɓe hulataa Allah, ɓe hersataa. Ko ɗum ɗon hannde heddii ɗo. Awa non, enen ardaaɓe ɓen, immoɗen. Si tawii hawrii ɓe reglantaa piiji, yo ɓe démissionu, en lanndaaki ɓe ko ɓuri, ko ɗuuɗi. Yo ɓe accitir ni ardagol ngol. Haray c'est terminé. On jaaraama. Jam e kisee meɗen.